jam nyalle mon yeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama on juurama kadi on jettama on manama eɗen ɗo e Pindi TV taw noon ko émission men mo mbatten kala e saaha émission men biyeteɗo arporten ɗo e Pindi TV eɗen gandi kala e saaha noon eɗen bismo gendiyankoɓe taw noon ko susɓe sasɓe ɓe goto hen kala banggue mo meccirto ko on tigui kewɗen bismade ɗo jooɗo ɗo huccodira e bandiraɓe saabu eɗen gandi bandiraɓe wonɓe diaspora ɓe e wonɓe ɗo e nder leydi meɗen goto hen kala ne watti hakkille mum e nder leydi ndi ne watti hakkille mum e Pindi TV ɗum noon kala e saaha so tawi woodi mo nodduɗo en yo taw komo ganduɗa ko keɓtinaɗo hande noon eɗen kuccodire gorko jontaɗo noon omoni waɗi laafa danewol tal omo waɗi wutte ɓaleji kurum wutto noon ne ñoota kadi ha yooɗi ɗum noon sellata ma kuccodirene makko namdoɗen mo inde makko e yettode makko ɗum noon gorko pullo no mbiyeteɗa e no jetteteɗa. alhamdulillahi rabbil alamina assalamu aleykum bandiraɓe Pindi TV mi yetti Allah e nelaɗo mum mi yetti nene e baba mi yetti cheikhna Amadou Tidiane radiallahu taala anhu kala ko daña e aduna hewde famɗude kadi ko ɓe Rougui Sall mi salminima mi juurimama salmitimama kala mo yettani sababu yettata Allah jonde men ɗo hande oɗo ñalawma ko saabu dooro julde Mariame Souleymany Samba Thillo makka haw jaalalo ko gorko cubballo daɗɗo gorko cubballo baɗɗo fayida gorko cubballo jiɗɗo hoore mum kadi ganduɗo hoore mum to dawi to woni hande to leydi France ko on waɗi sababu hande mi gallam ɗo hande oɗo ñalawma kadi sababu ganodiral hakkudam e Rougui Sall min mbiyetemi ko Amadou Kalidou Samba Cimberi Coumba Banda Julde Sawo Jogo Bunang Edi Dawde Boucara Hamma Era Poyanta Bala waɗi gallar kono noddirtemi to donduto ko Amadou Haran Aissata Bohar Coumba Fadi Binta Boubou Hada Modou Bo Kada Boubou Jalamo Kejam Juntel Jabal Nango Feyna ko noon mbiyetemi ko noon tigui wadde hettiyankoɓe ɓe Pindi TV ɓe paami inde ma nde ɓe paami kadi yettode ma nde wadde ko Seydi Ba ɗum noon aɗa joddi kadi gorko cubballo taw noon kadi ne ko jontaɗo omo hoɗa ɓurdu wattu fayida on wiyete Haadi Ndiaye kadi eɗen gandi Haadi Ndiaye kam kala foof gonɗo ɗo e Nalanke ɗo e Sénégal ne andi Haadi Ndiaye kadi ko waɗata ko ne waɗi fayida ko dusodirta e ma ñalawma hande o ɗum noon on mbiyama bisimilla mo caggal ne mbiɗa ko dondu jibineɗa walla ko dondu mawnuɗa ko toon mbaɗɗa gurdam ma ha ɗo gonɗa ɗo walla ko ɗo e Dakar gonɗa. eyyi Rougui min jibinami ko dondu kadi jeeyami koye leñol fulɓe lawɓe walla fulɓe mabuɓe walla fulɓe wayluɓe walla fulɓe wambaɓe ko ɗi leƴƴi jeeyami janggumi ko Mbayla to wiyete to dondu to jangguinimi ko Samba Amadou Bayal wiyete Samba Amar Allah ittimi toon noon to dondu to addimi ɗo e Dakaru gonmi ɗo ko Allah haaji gummimi ɗo paami leydi Côte d'Ivoire gummimi Côte d'Ivoire paami Cameroun Allah ittimi Cameroun artimi ɗo kadi e leydi he duttimi to leydi to wiyete Congo Brazzaville toon gurmi gartumi koye 98 he 2018 astahfirullah gartumi ɗo e leydi he ɗo e Sénégal wadde ko nen gartuɗa ɗo e Sénégal wadde so tawi min nanima ka jamanterde saabu so tawi wiyama Congo kam eɗen gandi kaaƴe ne kocce toon kadi ko kalɗa ko fof ka jirliɗo aduna o ha gartuɗa joɗiɗa ɗo e nder Dakar
kadi mbiɗa ka tafo ka labbo so tawi mi faami oɗo gorko on kuccodirmi hannde ko gorko ñeeño kadi ko ñooñe jontaɗo kadi gandaɗo e aduna o kala so tawi ɗo jooɗiɗa joni ɗo so tawi a wiyama ya settu laana ko on banggue mbawruɗa walla so tawi a wiyama ya taf cakka kanŋe taw noon ko min tigui dokkata cakka ga kadi holko ɓurɗa hen wawde kadi ko hol meccal ma hen eyyi meccal lawɓe ngal tawrumi ko babam kono meccal ngal janggumi ngal ko mbayla kadi ko mbayla gandumi tan mboɗo wawi kadi mboɗo humpiti ɗum Allah kadi ne hokkimi hen fartange wona mantude hoore mum banggueji foof ko ɓuuri hen hewde e mbayla mbiɗo wawi a tafi cakkaji kewɗi ɗo e nder Dakar walla ɗo e aduna o walla ni gonɗa Kongo nde a tafan walla mi tafi ɗo e Dakaru kadi Kongo mi tafanno holɗo mbayla ma jooɗi ɗo e nder Dakar ɗo mbayla woni ko Marsa Savenel Marsa Savenel ɗo ko ɗon tafannoɗa a meeɗa wujjude kanŋe hay soko seeɗa tan ha dañɗa hen probléme tan woodi garɗo tan wima cakkam kane mañ walla cakkam ka kanŋe mbino mami kono wona kanŋe tawmi ko casa ala ɗum Allah dandi keɓe ɗum Allah waɗi kam e dondu ha mi yalti dondu Allah waɗi kam kadi ɗo e Dakaru Allah itti kam ɗo e Dakaru ha nawi kam leydi Cameroun mi ummima Cameroun kadi mi arti ɗo mi ruttima kadi Congo ha to gommi ɗo Allah ne dandimi on banggue o wi Allah ne dandimo on banggue wadde joni kam en jii banggue waɓe no Aissa yen waɓe no Leyla Ndiaye en waɓe no Rugi Babel Salem ɓen kam natti tafde cakkaji ko addi ɗum ko kañum o seeri walla ko ɗum eyyi joni sohna Rugi ko jamanu o ne faaɗi jamanu o faat wona yimɓeɓe waseɓe yidde kanŋe walla kalis ko neɗɗo so woƴama ko ñaami tan woƴata ko ɓorni ɗum noon debbo noon walla gorko jamanuji ne ɓenni nden kalis weeɓani kono mbayla ne tafe kadi ne dañe nde wonno neɗɗo ne sokka gawri mum adda mbayla tafane neɗɗo ne yeeya adda ñale mum santa so jawo yiɗi so jawo tuntu so jawo tande so cakka so hootane tafane hande jamanu wonti jamanu kalis ɗum fof hande natti kono ene ɓeydi sattude nde wonno jamanu ko jamanu cattuɗo yimɓeɓe ɓeydi ko hewde yimɓeɓe ɓeydi ko andude yimɓeɓe ɓeydi ko yidde yimɓeɓe ɓeydi ko sohlude e kalis ɗum tagi jamanu o ne satti hande moni foof noon mo Allah arsukini e ko liggoto ko ene heɓa hen ko ñaami kono kam hande jamanu hande omo tiiɗi wadde jamanu hande omo tiiɗi ko ɗum addani rewɓe hewɓe natti suɗade kadi jamanu o kadi hay so tawi kadi banggueji ɗiɗon ne woodi kadi hande a tafat cakka ma ñotka sa hawre kadi sa yemɓen ko wayno denɗiraɓam ɓe kadi ɓe gaccittama eko jeyɗa ko ɗum kadi ne wawi addude kurhuli ɗum noon waɗi Seydi Ba ko ɗum addanma wattude askirde rimɓe ɓe walla haade mbaylo natti welde ala wona ɗum kadi tagi ɗum ko addi ɗum ko gorko cubballo sewɗomo heege sewnani o holon gorko o wiyete ko Sara Bacce Bal Farba Hammad haw soogi Ali haw Sadio to jeeya o jeeya koto wiyete dondu ko tan Yero Samba e Gorel Samba fayi Ali wuuri Yero Samba heddi dondu jibin dewo hawo kuro hawo lamin hawo Ali hawo e alet hawo Ali jibine finangue Ali Ahmad Ali finangue fayi Gawdal Hammad heddi dondu jibin Amadou Hammad Samba Hammad Dieynaba Hammad Maymoun Hammad Amadou Hammad jibin Samba Farba Amadou e Firgui Farba Amadou e Dora Farba Amadou e Ibrahima Farba Amadou e Bocar Samba Farba wiyete Bafo jibin Bayal Bafo jibin Nalla Kumba jibin Budo Bayal Bafo wiyete Garme Baban Bacca Bayal Dieynaba Bayal Cillel Bayal Mamadou Bayal Sala Bayal Abou Bacca wiyete Garme Bam makko on koɗo dondu ɗo jooɗi walla kono ɗo woni somi nani haala hande o jooɗi koto doni kono wonno ko leydi Gabo to wiyete Libreville kanko wi kam Amadou mbimomi naam o wi kawma Sidi Baylel mawni kawma Boylil Thiam mawni kawma Sidi Sakke mawni ceerno Guesel yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum mboɗo yiiɗi jangga asko kadi mboɗo andi sa jangi asko tan a wawan mboɗo andi ɓeɗo so mawni Allah andi no ɗum jogori waade kono jamanu o jogori tehɓude mboɗo yiiɗi jangga asko
mbimomi Sara o winam mbimi somi jangi yesso mami waw o wi a wawat Allah waɗi noon gonmi hen hay ko gommi ladde ko fof ko hen gonmi haɗani mboɗo golla gollam kadi mboɗo hippe e ɗum jamma e ñalawma subaka kikiɗe kadi Allah hokki haqqille belɗo kadi ko haqqille jumtuɗo kala ko naate makko ne heewi dadde toon kala ko naate makko ne heewi dadde holmo giɗiɗa askinde tan hattinɗa askini kokkuma biya hay soko tawi nder mo gaskimi ɗo joni o kanko guiɗimi askinde kanko taƴinimi biye Abidjan Congo Brazzaville tawoyɗamo toon walla ko ɗo tawi omo ɗo e dow nden omo Abidjan omo Abidjan mi tawmo Abidjan garmi mbimi mboɗo yiiɗi dannade o wi kam jiɗɗa ko wonde ɗo walla jiɗɗa ko ɓennude mbimi jinmi ko ɓennude o wi ala a wonata ɗo mbimi ala mi wonata ɗo jinmi ko ɓennude ha waɗi balɗe 15 o noddimo o itti 225 000 ujunnaji capannayyi e 5 o wi biye ma nani kala ɗe mbalɗa ɗo hande ko an walliɗo hoore ma nden Allah ittimi Abidjan nayimi Congo Brazzaville ko nden Allah ittuma Abidjan no ma ɗon ɗo Congo ɗo ne jettiɗa e Congo hol galle mo giɗɗa fuggude natɗa mbiyeɗa bisimilla ma goɗɗo eyyi jippimi ko galle Dondu en calmini Salamata Dia ko Salamata Ndiogo Gaynde en calminimo no feewi no feewi no feewi Salamata en calmini Ndiogo Gaynde Salamata Gaynde Oumar Mamoudou Siley Salli en calminimo le passage en calmini mi yikoni wiye Aliou kañum nene nanto to leydi Italie to ɗum noon holmo jiɗiɗa yettade ɗon ɗo ne jettiɗa nde mbiyeɗa bisimilla ma joɗo jotton ɗo eyyi minen donnaɓe Allah ne walli min kala leydi ndi min goni kadi amin keewi yonde ɗon min mbaɗata ko galle min mbaɗa hen kacitari min ƴetta hen cuuɗi min joƴƴina ɗon kala mo Allah adde leydi he jippo e galle he holle suudu mum jooɗo lebbi 6 walla hitande ene liggo ene ñaama ene yara ha watta liggade watta kañumne tuusde no yimɓeɓe gurdini kono kay wasa holmo tawno ɗon ɗo gadiɗo ɗon eɓe keewi holmo mbawɗa limtanen hayso goɗɗiɗo min tawi ɗon tomi ɗon comme ko sababunam nadde yaademi Congo ko kawam Samba Oumar Thiam Samba Oumar Thiam o mon ɗo hande e nder Dakar omon ɗo e Dakar mon ɗo e Dakar e hol goɗɗo mi tawi toon Amal Lawel Niang mi tawi toon Nayki Gueye bamum jeerema Nayki walla ko yum makko e bawmo jeeram nayki yiiɗi yuma e baba mi tawi toon Amadou Tidiane Bokum ko Diawarɗo mi tawi toon Djiby Sy mi tawi toon Mamou Sy mi tawi toon Daouda Samba Elimane mi tawi toon Faye Thiam mi tawi toon Samba Thillel Pam eɓe joni wadda tawi toon hewɓe ɗon tan ɗon kam wadde kamɓe ɗe keewi ɗon ne jettiɗa nde ko mawɗum no foti dañoɗa nden eyyi nde garmi nde Allah walli kam gorko Diawanɗo Amadou Tidiane Bokum o hokki kam 120 ujunere wadde on ari moƴƴude e ma to Congo Brazzaville ɗo to woni omona Kaolack hande omoni Kaolack ndeysan wadde ko ɗon tan haaɗi gartuɗa ɗon gonmi gummitiɓe ɗon patomi Ponte Noir 2010 Ponte Noir ɗon gommi ha 2019 gartumi ɗo e Sénégal ko noon tigui wadde mataw o way kono no ɓiɗi no Mody Mbodj wano ɗo e Pikine ni eɗen gandi on woni bamum Aissatou Mody Mbodj ɗum noon caggal nde gummiɗa ɗon gartuɗa ɗo e nder leydi ndi hol meɗɗo tan kadi ɗo e nder leydi ndi waɗandemo ko ganduɗa daariɗa kuccodirɗa e muɗum gaskinɗa ɗum kañum ne ƴefti junggo nanne e nder poos eyyi nde gartumi ɗo e leydi he gorko cuballo o ko Bayal Mamoudou Bayal Gaynde Diakoumbar Mamoudou Siley Salli kanko wonno ɗo directeur solde ɗo e Sénégal directeur solde ko donnajo ko Salli Molo e Hamadi Molo Salli Djibini Siley Salli Siley Djibini Mamoudou Siley Mamoudou Djibi Oumar Mamoudou wiyete Gaynde baban Amadou Gaynde Bayal Gaynde e Salamata Gaynde e Rahi Gaynde e Keme Gaynde e Ramoy Gaynde Bayal Gaynde wiyete Garme baban Mamoudou Bayal Garme bam makko o waɗi kam ɗo invité to galle makko ɗo Mermoz o ñamminimi ha karmi o yarnimi ha ɗumɗinmi o hokkimi kalisaji ha heewi
wadde o hokkuma kalis ha heewi eɗen gandi ñeeñagu hanki no wano e ñeeñagu hande ni serti walla ha hande ko gotum saabu eɗen gandi ñeeñagu hanki hay so tawi are galle dimoma mo ganduɗa ala hay ko ñaami eɗen gandi no mbaddiranno ɗon maslahaji hanki noon mbimi anda hande noon so tawi en jii ko ɓurɗen hewde ko heewi jiiɗen ko hande ñeeño so tawi are galle neɗɗo a toɓɓani ɗum jaltata ko aɗa yenno jomum mi ñamani ɗon mi yarani ɗon mi hokkaka kalis ɗum ne woodi e moɗon walla ne woodi e ma walla hole guiƴirama walla holmo ganduɗa tan mo meeɗa nande gara e galle wima anda jiiɗa e kaari alhamdoulillahi rabbil alamina sohna Rougui en jetti Allah no feewi kadi donnaɓe tugui galle Bayel Hamady Ali Sow guƴankuru nguru mumin hamme Samba Sow Kalidiane hayɓe galle Samba Dembel Moussa kadiata sanguiroji hamme mayata janggo bay Samba Pate Demba lengtiri Farmbal comme ala tan woodi ɗon kono boroɗo ala toon kadi minen min jibina hay ɗum e holɗum min jibina koye galleji mawɗi ko hen min mawni hen min guuri galleji kala dimo ene renda e oɗon galle sa wi galle mawɗo no galle mawɗo waya mbaɗa andi kay no waya galle mawɗo sa woni ñeeño a wonan ñeeño mesalal gona ñeeño jontaɗo gona ñeeño jokkowo gona ñeeño joom hirande so Allah hokkima kay Bohar Demba Samba Hamady Bombi Bamma Diali ko jarno yarama modi goji Moutar Demba Diaba jewni lammoɓe kanko jibini Aissata Bohar jibini Haran nenam ɗon kanko nihimi yimɓeɓe fof ne ndenda to galle makko ɗo kacitari ndi e bottari ndi e hirande ene ñaame e galle he debbo noon gorko moɗi foof omo jogde mum sirlu mo haalta e mum taw goɗɗo on anda ɗum tagi sa mawne ɗin galleji hay sa woni ñeeño baɗo no min mbayi hande ni won ko neɗɗo wawa waɗandema jennor ala ɗon wadde wasata tawa holɗo dimo tampi ara woyto jomum wooda ko ƴefti hokki ɗum hay soko lawol gotol hay so tawi en kalani inde jomumen wasata ne woodi walla wasata ne woodi ala ne woodi walla wasata ene woodi ne woodi ko noon tigui mbaɗa andi caggal nde mbiɗa galle moɗon kala e saaha neɗɗo garɗo hen kala wasata woda ko waɗana hen kono jewte men gila nane faade joni gila caggal leydi faade joni sona jawan ɗo nananmi tan ko dondu wadde ko mbaɗaneɗa moƴƴere koye dondu tan haaɗi walla heddiɓe ne gandi oɗo gorko ñeeño ko peesat eyyi nde wonno ko hande woni premiére fois nadde ɗo e télé jooɗade wasata won anduɓe en ni ene waɗi kadi wonɓe ganda en nde wonno ɗiɗo galleji ɗi ɓeydan neɗɗo tan neɗɗo sa andimo e aduna so ɓeydani tan usete kono mboɗa andi gandutiral ma an e donnaɓe min waɗi kam nafoore no feewi min ko dondu jeeyami hayso ko dondu jeeɗa waɗi cehilagal manggal hakkude ma e donnaɓe nde wonno aɗa jiida e neɗɗo yuma e baba taw gona sehilaɓe gonga noon aɗa wonda e neɗɗo e wuuro woto taw gona sehilaɓe gonga kono waɗi hande jokkodiral juutgal mawgal hakkude ma e donnaɓe cabatowol ngol reeɓi ha ngol ngabbi ha to am ga bisimillah ko ɗum tagi hande jondam e oɗo galle ɗo galle o kono wiyete galle ko Pindi TV wiyete galle o wiyete ko Pindi TV e gardugol mawɗo men baba Ali Malal Diallo Abou Samba Diop e Daouda Moussa Dia premier questeur Abdoul Samba Diop e Daouda Moussa Dia gorko mo wiyeni Bosiyaɓe machallah ko noon tigui wadde caggal nde bismeɗa ɗo e Pindi TV
tawa noon ko télé mo ngannduɗaa ko télé fulɓe kadi télé mo ngannduɗaa mo télé mo yarani caggal télé mo ngannduɗaa kadi bandiraɓe fof ɓe sehilaɓe jogii hen yakare taw ko yakare mawde mawde saabu hannde sa yeehe saluji mabɓe a yeehe nokkuji mabɓe kamɓe tigui ko télé Pindi TV ɓe jeeɓata kadi Allah walli en kadi télé Pindi TV kadi yettima kadi waɗi escalier ji ha woni dow ɗum noon ñagotoɗen hen ko duwaw ñagotoɗen hen kadi bandiraɓe kala ɓe gaddata hen ballal ɗumen kadi walla hoore mum kadi ko so tawi a walli Pindi TV ko hoorema balluɗa wonɓe ɗo ɓe kadi kala e saaha woni technicien ji ha waɗoɓe jewte ɓe goto hen foof kadi jokku golle ne weeli ha maayi kono kadi jokku golle waddu hen kadi ko yiɗa ko woni mbaɗon abde e Pindi TV mbaɗon kadi ko yiɗa ko goto e mon kala kadi kala e saaha ɗin jogui sponsor uji goto foof ne jogui ɓe yewɓe kosam ɓe yewɓe bitikaji ɓe yewɓe baguiji ɓe yewɓe ɓuur fof e banggue mo yeeto hay an mo tafo mbaylo adduɗo yewtere maɗa gadda ɗo sponsor ma hollireɗa ko tafete ko jeeyata ko hollire kala fof jiɗɗo ɗum ummoto ko ɗo e Pindi TV yaha nokku ma e nder galle ma ɗum noon ko ɗum ummini Pindi TV ummini kadi bandiraɓe fulɓe kala ko wona ɗum ko caggal nde jirliɗa aduna o kala jirliɗa yimɓeɓe kala holmo meeɗa kadi darade tan e nder galle muɗum saabu mi meeɗi yiidema 72 heures El Hadji Baba Baydy Mar mi yiinoma aɗa dari hen aɗa askina aɗa waɗi ñande hen ko wutte somo aɗa dari aɗa askina way kono an ni somi juumani eyyi oɗon festival Bammal mo Podor ko sababu Mayram Dembocar Salif Mayram Dembocar gandiraɗo to donu to Mayram Sy ko sababu makko tagimi yaade Podor yaada toon kanko noddimi téléphone subaka lawɓiɗe ɗani wi kam Amadou Kalidou mbimomi nam wi kam a fini mbimi aha mi fini o wi sa ummi mboɗiɗi gara galle garmi galle o wi kam bisimilla ma mbimi mba kadi ko debbo cuballo mo fittade mum ala fallatere fodde wawa rewde hen ɓenna ko debbo cuballo debbo mo motor gorko woni e fittade mum nde wanno ko jaɓata ko wona neɗɗo fof wawi jabde ɗum ko suusi ko wona neɗɗo fof suusi ɗum wona gorko fof suusi ɗum saka noon debbo saabu oɗon ñalawma nde min naati Podor ummiɓe donduɓe ko sappo e jeegomo neɗɗo minen ummiɓe ɗo e Dakar komin sappo e jeegomo neɗɗo min kawri capantato e ɗiɗo neɗɗo noon so reggini oɗon safe wona mere mo jaɓɓi noon Bammal jaɓɓi noon walla jaɓɓi min ko Bammal hade amen yaata o rogimi rutto to galle makko to o wi Amadou noddirmami ɗo ko jaam Bammal ne waɗimi marraine festival mum Podor mboɗo yiɗi noon gara jaaden mbimo bisimilla nden tawi a meeɗi yindude Bammal walla on meeɗa yinde min meeɗa yindude sona e télévision mbimomi bisimilla holno jarami Podor o wi mboɗo andi kay o wi an ka labolana min komi cuballo Bammal ko cuballo mboɗo hokka ɗum laana mbaɗanmi noon koye junngo labolana mbimi a waɗi ko haani nde wonno cubalaagu e lawaagu wuurdi jibdina ko funeeɓe kadi gondi haa oɗo ñalawma hannde mo gonɗen wadde on nowor laana ka walla ko kaalitinowɗon laana ka ummi ko doondu waɗa e camion waɗa e oto adda Podor minen min gummiɗo e Dakaru min kawre maɓɓe Podor omo waɗe laana he enveloppe ko 500 000 taw jiiɗa e laana ka taw jiiɗa e laana ka laana mawka walla laana mawka laana ka hannde sa naati galle Bammal e kanno waɗa monument woni laana gonka ɗo e Toubab Diala walla Fouta ne wawi taw ko Fouta galle makko Fouta Podor Podor e kanton waɗa ko waɗa bleu blanc rouge drapeau mata laana ka wona pour maayo ka waɗaka pour maayo konko waɗi ɗum ko décor o waɗi ɗum ko décor galle makko sa naati demo galle ngal tan
koye laana ka kawrata e kam noon waɗa ko mayram dembo kata addimo laana ka o addani ɗum elhaji baba baydi mal ñande hen bammal weltima walla o weltaki eyyi nde min jeehi amin jaaha maayo kanko mariame o wi kam amadou mbibinama o wi laana ka nawon ka maayo e nder maayo he to programme woni to eyyi mbimomi ala accel laana ka galle nde wonno programme o ne mawni kadi mo heewi doole joni noon caggal aɗa andi émission waddata koye yaade dartaki te émission meɗen mbaɗa andi woni koye yaade caggal waynade bandiraɓe e kadi ñande hen holko kalnoɗa tan ne jettiɗa kuccodirɗa e bammal holko kalnoɗa gara ƴeewa no waynoɗa e bandiraɓe hettiyankoɓe Pindi TV walla yeeɓiyankoɓe Pindi TV eyyi de min kuccitiri e bammal koto sal mum galle mum ɗo e ko jiɗiɗa wiide calmimi baba mal kadi jettumomi mantumomi nde wonno o nawi leñol ngol to woɗɗi o nawi kadi haal pour reɓe to woɗɗi o mawnini kadi leñol ngol amin ñagonomo Allah tan yo Allah junnu balɗe makko moƴƴinde batana makko allahumma amin eɗen ñagonoma judde balɗe moƴƴide battane ɗum noon haadi Ndiaye tawa noon ko dusannoɗo en hannde e ñalawma hannde o tawa noon ko Pindi TV ko mbinoɗen ko tan worɓe subalɓe e worɓe ñeeñɓe kala e saaha kadi ne gowi joddade kadi Allah waɗi ko haani saabu ko onon tigui kuccodiri omo jogui hoddu taw ko hoddu wandu fayde kadi eɗen gandi kala e saaha omo dusanalankoɓe kala ɗum noon eɗen gandi noon ko fulɓe Fuuta wiyata ko weeli gasata kadi ko weeli kadi so tawi a sikki tan ko ɗo ha janggo kadi ɗum kadi wodatno wayi e guite yimɓe wodatno wayi kadi e noppi yimɓe ɗum noon mbaɗa andi yewtere men kadi haɗani hannde jewte meɗen koko jokki inchallah rabbi holko jinnoɗa mi namdoma taw mi namdaki mo mbaynorɗa Pindi TV naaɓe taw noon ko émission men arpotten eyyi ko jiɗɗa fof namdo Hadja Rougui e wadde mataw ala ko namdiɗa so tawi aɗa jogui ko mbawɗa wadde asko hayso ko seeɗa tan walla e nder dondu tan mbaynorɗen bandiraɓe yeeɓiyankoɓe émission men Pindi TV kala e saaha noon tawa ko ɗo arpotten émission wiyete ɗum noon Allah jarama on jarama on beltanama no fewi technicien ji ɗi ganduɗa ɓe jaɓani kadi gallo yeewa hay saaha goto tampere foof guila subaka ɓade joni Allah jarama ɓe jarama Thiat Walo Allah jarama a jarama kono noon en beltanima tawenoɓe ɗo ɓe kala joɗiɓe huccitirde meɗen ko weltare tan no fewi no fewi no fewi woɗɓe daaɗe nde beddiɗa hayso ko seeɗa wooda ɓe gastinɗa mbaynorɗen Pindi TV wooda kadi ko mbaɗa duwaw ma saabu duwaw ma kadi ne sohla Pindi TV Hadja Rougui Allah jarama a jarama min kam mboɗo yetta Allah e nelaɗo mum mboɗo yetta nenam e babam kadi mboɗo yetta Doro hande koto gueyɓe buɓɓoy noon momi ɓe mbi bamma ko iri yaade France mbaɗa ruttode émission gasi bamma ko idi yaade France e donnaɓe ko guiɗiɗo ko mawɗo jaaɗo France e donnaɓe kadi nene makko idi yaade France e donnaɓe ko nene makko kadi kanko to no jibina 1969 to no jibina to France to e mboɗo yetta Allah e nelaɗo mum mboɗo yettamo nde wonno oɗo sababu fof ko kanko don noon ko ɗum noon dondu noon ko ɗon tigui mbaynotoɗen ha saaha goɗɗo arpotten wonno ɗo koye Pindi TV Allah jarama on jarama ilal liga ha saaha goɗɗo ciao ciao on jarama